اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. لا إله إلا الله العزيز الوهاب الغفور التواب الذي خضعت بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دون تفتوري دردرابي كينيا إن إنو جانغو تفسير آية يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. يوم راوكيني دوي watitaaki farliɗinaama dow mon haa mbaraaɓe to goɗɗo mbari goɗɗo ɗo ɓe mbarta mo ɓe mbolwino deede hannde moy on mbartirte be moy on mbartataake to mbari. haa en jottino haa konngol Abdullahi ibnu Abbas qaala o wi sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, o wi mi nani nelaaɗo Allah ɗo wiya la tugamu lhududu fi lmasajid, haddiiji darnataake haa juulurde, ɓe ngaddata goɗɗo haa nder juulurde banni ɓe kiito mo, ko ɓe mbarta mo o mbarino goɗɗo, ko ɓe ɓocca mo wotko o waɗino ko nandi banni. Haddi waɗataake haa nder juulurde. En anndi juulurde ɗe mahama ngam zikri, julde e wi'e zikri e tana mum. to kadi sey yimɓe mbatana juulurɗe man hakkilo, ɗe ure, ɗe mbuwe, ɗe laaɓa, ɗe cene. juulurɗe men ɓurna marata ɓaawo cuuɗi, yimɓe maran haaje bo ceno nden lutta nangugo lutta juulgo. ɗe juulurɗe man ɗo bo jangirɗe on jogotoɗe, en mari haaje mallum en ko ɗuuɗi, nden en ngala jangirɗe, en cuklanaaki ɗum. haani en mara jangirɗe bo ngam jogano en juulurɗe man. juulurɗe ɗo ni to en yiɗi sey en tefa modibbojo en mbaɗa liman, sey en tefa naayibi en bana ɗiɗo tato. to inde waɗan en mari haaje mallumjo, to goɗɗo maayi en mari haaje mallumjo, en kaɓɓanteegal en mari haaje mallumjo. wato kuuje ko en marani haaje mallum en man ɗuuɗi, en ƴamtoto diina men mallumjo, nden jangirɗe bo en ngala. kadi haani jangirɗe man ɗo bo en cuglanoɗe ngaɗen gurtinana en huwanoɓe en haa juulurɗe man.
en andi ha goɗɗo o ardo himɓe ɗo sey o janga o anda dede noyi on julde nde no nde woɗɗitinirte to nde wonnake aywa to nde wonnake ɗo no nde woɗɗitinirte o wi wala yubtalu lwalidu bilwaladi saaro to ni hande o mbari ɓiiko o mbartatake en bolwino ɗon ɗon tige en bolwino keña to on ciftori ɓe mbi saaro to mbari ɓinngel mbartatake allahumma ɓe mbi sey to o wafi ɓiiko man o hirsi to o wafi o hirsi kam o mbartete be to hande o jeeni be ɓiiko debbo ɗo bo o rajmete akhrajahu tirmidi imam tirmidi wurtiningol wa dahaba ashabu ra'yi ɗum hanafinko en ɓe mbiyata ashabu ra'yi en jahiri ila anna almuslima yubtalu bizimmiyi noni goɗɗo julɗo to ni o mbari goɗɗo alkotiraɗo o mbartete wal hurru bil abdi hanafinko en ɓe mbi to ni laatake goɗɗo dimo o mbari jeyaɗo o mbartete wa hadihi l ayatu maa al ahadithi hujjatun li madhabi shafi'i aya kaɗo be hadiseji ɗo ɗum hujja ha mazhaba shafi'i mbiɗo muminijo mbartirtake be mbargo kefero e dimo mbartatake be mbargo hande jeyaɗo banni waman wafaqahu be yaduɓe be imam shafi'i wa yaquluna ɓe ɗo mbiya hiya mufassiratun ɓe mbiya aya ka fassitirino lima uktima ko omda fi qawlihi annafsu binnafsi ɗo wato ha annafsu binnafsi ɗo ɓe mbi aya kaɗo ɗo yigo hurru be hurru abdu be abdu ɗo ɓe mbi fassitiri nafsu man on ndano ɗum wonata wa anna tilka waridatun li hikayati ma kutiba ala bani israil o wi aya kaya annafsu binnafsi ɗo wari ngam yembuki deedey ko farliɗinano ha dow bani israil fi tawrati ha deftere tawreta wa hadihi l ayatu kaɗo ndika alhurru bilhurri ɗo bo khitabun lilmuslimina ɗum wolwanki julɓe mimma kutiba alayhim ha ko farliɗina dow maɓɓe wa dahaba ashabu ra'yi yahiri himɓe abu hanifa e tokkiɓe ɗum ɓe jahiri ila anna hadihi mansukhatun ɓe mbi aya ka nukhiraka bi qawlihi annafsu binnafsi yigo alhurru bilhurri wal abdu bil abdi ɗo ɓe wi nukhirama be annafsu binnafsi wa tubtalu ljama'atu bilwahidi jama'are mbartete ɓe fuu maɓɓe to ɓe kawti ɓe mbari goɗɗo gooto yimɓe ɗuɓɓe kawti mbari goɗɗo gooto ɓe pat maɓɓe ɓe mbarte yadullu alayhi ma rawa albukhariyu fi sahihihi ɗo handita ha dow banni ɗo ko imam bukhari filli ha deftere mum sahinde an ibni umara ko jaɓa ha abdoullahi ibnu umar anna gulaman qutila ghilatan derkejo feere mbaranoma dow ghila ko woni ghila ɓe kiila goɗɗo ɓe mbaramo ɓe kiila goɗɗo o anda bana warɓe ɗon jalanamo warwayne am ɓe ɗo teddinimo warni yottani haa ɗo jooɗa a sey les man ngaska on ɓe ngasi ɓe mbe'iti safi masalan o wara o yaaɓa o yana o halka ma ɓe kosamo ɓe jaara ha nokkure dow hande ɓe kollaymo woodi sarru ɓe jaa ɓe mbaramo haa to irim wargo ngooɗo ɗo kanko ko waliyu dami yaafi fu ɓe mbartan on ma mbarduɗo ɓe ngiila ɗo to on o wiyata en haa ɗo o wi derkejo feere mbardanoma ɓe ngiila ɓe kiilimo ɓe ƴoyrimo ɓe mbarimo dow o annda wala luural hakkunde maɓɓe fa gala umar sey umar wiyata lawi taraka fihi ahlu sanaa lagataltuhum bi o wi ko yimɓe sanaa pat kawti mbarino derkejo o da ɓe pat maɓɓe min mbartan ɗo gala albukhari imam bukhari wiyata wa gala mughira aywana wa gala mughiratu bnu hakim wiya nabi ko jaɓi ha baba maako o wi anna arba'atan noni himɓe nayo gatalu ɓe mbari sabiyan derkejo fa gala umaru sey umar wi mislahu bana yeru konngol ngol o wi ko e pat ɓe kawtino ɓe mbarimo min mbartan ɓe wa rawa malikun imam malik filli fil muwatta ha deftere muwatta an ibni lmusayyib ha ko jaɓa ha ibnu lmusayyib
indema ko mbi ibnul musayyab on amma o yiɗa ɗum oɗo wiya sayyaba allahu man sayyaba abi oɗo wiya bani on ɓe gartiri ɗum kadi ibnul musayyib o wi sayyaba allahu man sayyaba abi anna umara qatala nafaran umar mbari jama'are ɗunde anna umara qatala nafaran umar mbari jama'are ɗunde ngam ɓe kawti ɓe mbari goɗɗo gooto on o wi hamsatan aw saɓa ɓe joko ɓe jeeɗiɗo bi rajuli ngam dalila ɓe mbari goɗɗo wahidin gooto qataluhu ɓe mbardi mo hilatan be hila ɓe ƴoyrimo ɓe mbari mo wa gala o wi law tamala alayhi ahlu sana'a ko yimɓe sana'a pan mballotiri ha dow mbargo goɗɗo o lagataltuhum da min mbaranno ɓe lagatalahum o wi da o mbaranno ɓe jami'an ɓe fuu alghila ɗo ko wiyete noon an yubtala arrajulu khadi'atan wa makra goɗɗo mbarde dow esto e fewjere dabare ɓe mbaɗa dabare ɓe ƴoyramo e mbaramo wato ko woni makru ɓe mbi wadgo dabare hallunde yotto ha goɗɗo o anda a waɗa dabare hallunde yotto ha goɗɗo nden o anda min gayri an ya'lam ko luutino o anda ma yuradu bihi ko nuforte be maako asema ha o mbare wa gawluhu law tamala aɗo ay ta'awanu wato to ni ɓe mballotiri wajtama'u alayhi ɓe kawti dow maako ɓe mbari wa gawluhu kongol allah ta'ala bangiɗo faman ufiya lahu min akhihi shay'un on mo hunde yaafa har dertu wato yaafanama mo ay turika lahu accama mo wa sufiha anhu ɓeenanama mo yaafama min alwajibi ha ko wajibi alayhi dow maako wa huwa alqisasu kanjum woni baatagal o mbari goɗɗo nden himɓe mo mbari ɗo ɓe mbi ɓe jaafi mo ha waatitaago kam ɓe jaafi ha waatitaago to nden kadi lutti diya kadi ɓe narra ha diya kanjum wi wa huwa alqisasu fi ɗatli lamdi kanjum woni baatagal ha wargo ngo amdu en bollino ko woni wargo ngo amdu goɗɗo mbara goɗɗo be hunde mbarore ha ko woowa hunde kazare ka to waɗi nde goɗɗo o maaya nden o waɗa on man noon en bollino bana o yiwa ɗum laɓi ha reedu ko ha loygal masala ko yerɓa ɗum iga dow hunde townde do'o ha les ko yerɓa ɗum nder yiite ko nder ndiyam nder ɓundu ko nandi banni ko bo o haalta o wiya min mbarete nden o mbara ɗum ko o wafa ɗum o hirsa irin ko nandi banni to ɗo wiyete gaddol amdi en andi gaddol khata ɗon be sippol amdi bo ɗon ha wiiɓe ɗum ɗon man to nden o wiyata ande to ni won man ɗo o yaafama wonko ɓe jaafani mo ha wargo ngo amduɗo wa radiya biddiyati o yerdi diya hawi lafi anha ko bo ande yaafaaki diya man fuu o wi o yaafi on man sam aw gabuli diyati ko jaɓuki diya fi gadlil amdi ha wargo ngo amdu min akhihi daga to derɗi ko ay min dami akhihi daga to iyam derɗi ko mbaraɗo wa arada o nufori bil akhi be derɗirawo ɗo waliyul maktuli walojo mbaraɗo on wa innama qila wiyama lahu akhun wiyama mo derɗirawo li annahu laabisuhu ngam kanko oɗo ɓornotiri be man min qibali annahu waliyu dam ngam kanko woni walojo iyam to o yaafi ɗum yani to o yaafay bo o ɗaɓita walmutalibu bihi kanko ɗaɓɓititta ɗum wa qila wiyama innama dakarahu bi lafdi l ukhuwati liyatifa ahaduhuma ala sahibihi kongol feere wi o inniri ɗum be lafdu nderɗirago o wi faman ufiya lahu min akhihi shay'un ɗo wiigo akhihi ɗo o wi ngam kala gooto maɓɓe fuu en ɗo oya ande oɗo o mbarani goɗɗo derɗu oya ka maayi o bo kañum woni waliyu dami derɗum on mbara ayaje ɗe ɗe kolli nderɗiragu ɗon hakkunde waliyu dami ɗo ande be ande goɗɗo mo mbari derɗi ko ɗo nde derɗiragu ɗon kam holli wargo maako oɗo ɗo sottinay ɓe derɗiraɓe ha diina kanjum o wi'ata ha ɗo wa qila innama zakarahu bi lafzi l ukhuwati liyatifa ahaduhuma ala sahibi nde ɓe derɗiraɓe kam o wolwiri ɗum be lafdu nderɗiragu ngam gooto maɓɓe fuu en ɗo oya bima huwa sabitun baynahuma min al jinsiya
haa ko laati ɗo tabbiti hakkunde maɓɓe haa jinkinkaakuɓe pat ɓe jinki ɓiɓɓe adama wa huwatil islami be nderɗiraago islama bo ɗon hakkunde maɓɓe ta'ay wa fi gawlihi shay'un aya man ɗum hujja haa himɓe wiiɓe to goɗɗo mbari goɗɗo laa gaddarallah be amdu o tuuba o reena heddiroore Allah woodi modiɓe wiiɓe ta o tuuba ma sam to o yiɗi kanko kam alqur'an nafsi mum yetti kiita maako walaa ngotka feere ko man gatala muminan mutaammidan fa jazauhu jahannam aya ɗon banni kala mo mbari muminijo be amdu fu mbar jaari maako yiite jahannam tan won modiɓe yahirɓe dow walaa tuubu ɓe mbi ko o tuubi kanko ka wala ngam nafsi yetti nda kiita maako walaa goɗɗum feere on ɓeya bo aram ni ɓe mbi kay kala geddal par ha duya to fe'anake goɗɗo o tuuba ka o reena o wakkila ha Allah o reena ko Allah tammi mo wardu Allah cenɗo bawɗo jaafotoɗo to Allah yiɗi yafanno to wiɓen noon man ɗo ɓe kujjori be aya ka ɓe mbi na o wi faman ufiya lahu min akhihi shay'un na hollinde nderɗiraagu ɗon hakkunde maɓɓe kan nden ka na on man julɗo mbarɗo man ɗo nden ka o julɗo o muminijo o sottay dow o muminijo to ni na o daktini wargo man kam amma en anndi kala geddal pat to ɓi adama dakningal bo o heefni kala geddal fuu jonta to goɗɗo laati o juulata ɗo malikinko en mbiyata to ɓi adamajo juulata o yaha o yoɓa juule man yaake o tuubi fuu ɗo to o daktinayi on de hama saba maliki man fuu to o daktinayi on amma to o daktini o yi kay a ala julde man wala sam en ɗo nana ɗum ha derke en men ɓe mbiya na ɗum estorna ɓe mbiya mohammed wato waɗi deydey hunde no ɓi adama waɗirta esport on ha julde ɗo ɓe gecca ɓe mbiya to a dari ɗo ha darnde ɗo a daran minti ni to a rukni ɗo a waɗan minti ni allora a ɓamta jokke ma ɗo ñobba ñobbita ɗo ɗo waɗa esport wato ɗum ni on tan amma wala haaje be hunde feere ha to irin wiyoɓe banni ɗo kam ɓe janji kadi wato ɓe daktini accugo julde man ɗo ka ɗum yaran ha keferaaku kadi amma mo mbaatendam on accande on malikinko en mbiyata yoɓa en anndi modiɓɓe ɗo mari luural ha to goɗɗo juulatano yaake derkejo o yoɓanna ko o yoɓata modiɓɓe woɓɓe feere mbi o yoɓat ɗum konngol jumhurul ulama kangol on woni cuktetengol o yoɓat wato ko yoɓnimo julde man ɗo o maran maslahakuji ɗiɗi ha to maslahaku gooto kam o yangitama ha deydey ko o waɗino kanko on waɗino o juulayɗo to o yangitire be yoɓnugo mo ɗiɗaɓol man bo o heɓa mbar jaari naafila ko o heɓay mbar jaari farilla bo to o juuli man ɗo na won mbar jaari o heɓata amma nde yoɓanayi mo ndeyaka nde yoɓay ngam to ɓi adama acci julde amdan o jooɗi duuɓi 10 o lori o wi ha mi yoɓande ka ɗum jance kanjum on waɗi modiɓɓe ɓeya yeɓre ɗiɗaɓre ɓe mbi kamɓe ka to goɗɗo acci julde amdan ka o yoɓata yaake o wari ko o tuuba tan ngam no ɗum famorto ha hakkilo ɓe mbi a waɗa rendez-vous be goɗɗo ɓi adama bana mani a wiya mo jamdi gootel be reeta war en fotta babal kaza nden goɗɗo an a jooɗo a waray jamdi gootel be reeta ñande salasa masalan ha waɗa duuɓi 10 nden a ummo ñande salasa jamdi gootel be reeta a wiya miɗo ha rendez-vous am be wayne go a be hakkilo bo duuɓi 10 ɓaawo rendez-vous mon a wiya a dilli ha yaha rendez-vous ma be wayne nga a laari lerman ka deydey jamdi gootel be reeta on goldino ɓe mbi ɗo kana hakkilo jaɓata to sakko jawmirawo on a waɗi rendez-vous a juulan juura ñande kaza jamdi gootel be reeta nden a jooɗo ɓaawo man duuɓi 10 a wiya ha mi wara ha rendez-vous Allah go ha mi yoɓa ko o winoyam mi wara go na ɓe mbi ɗo kam ɗum famatako to ɓe mbi to a yoɓi man ɗo bo ɗum heɓɓata ndeyaman ka nga wakkati maare saali allahina salata kanat alal muminina kitaban mawɓuta julde ɗo ɗo mari wakkati to wakkati man ɗo saali ko a waɗi fu kadi na ɗum ndeya on a juuli to allahumma sey to goɗɗo yejjiti ko ɗaani ko nandi e man ɗo kam yoɓan wala luural to mi wi on yoɓugo julde man ɗo kanjum woni konngol jumhurul ulama
malikinko en non mbi e konngol man woni tuftetengol. Woodi modiɓɓe wiɓe yoɓata, naam, bana ibnu taymiya rahimahullah e tokkiɓe mo e mbi kamɓe kam yoɓata, ngam hadiseji ɗon ngari ɗuɗɗi, hadiseji ɗuɗɗi ngari ngaddi wala cendigu hakkunde julɗo be kefeero illa julde. irim hadiseji man ɗi ɗuɗɗi. To goɗɗo juulan o julɗo, to o juulata o kefeero, banni wa hakada. ma salakakum fi sagara qalu lam naku min almusallin. to irim ko nandi banni. to kadi amma be noon fo en mbi ko woni konngol tuftetengol ɗo, konngol jumhurul ulama, o yoɓne julde man, o yangitire be yoɓugo man, e go heɓan mbar jaari naafila kam de ko o juulata man ɗo. ɗum o juulata mere. to o juuli man ɗo Allah ceniɗo warjitanmo. to o wiyata haa ɗo o wi o hande wa fi qawlihi shay'un ɗo wiigo maako shay'un ɗo faman ufiya lahu min akhihi shay'un o wi dalilun ɗum dalila ala anna ba'da al awliyai noni yogawalo en iza afa to ni yaafake sagadal gawadu baatagal kam yani wa sabatati diyatu diya tabiti. bannoye masalan yimɓe derɗiraɓe tato, nden goɗɗo wari mbari gooto ha nder maɓɓe, ɓe lutti ɓe ɗiɗo. ha kamɓe ɗiɗo luttuɓe ɗo, gooto wi mi yaafi mo mbari derɗirawo men ɗo ta en mbaatito. ɗiɗaɓo bo wi min kam yaafay. to mo wi yaafi ɗo, nde yaafi ɗo dole o bo sey tokko mo yaafo, e mbartata oyama. kanjum on to yoga wi yaafi, wato yoga bo sey yaafo man non watta dalila man ga ɓeeɗo mbi jaafay ɓe mbarta oya. kanjum on wiigo ma ko shay'un ɗo holli to woodi yeɓre seɗɗa ha nder yimɓe man, ha awliya udamman yaafini, wato se ɓe acca oya man kadi. kanjum o wi wato wa sabatati diyatu diya tabiti. diya bo en bolwino, en mbi to ɗum to diya man ha gadlul khata'i kam en bolwino ko waɗete diya man jeelooɗi temerre, ko bo nayi temerre ɗiɗi, ko dinar ujunere, ko dirham ujune 12. ɗum wona bo dow leñol on man ha nder duuɓi tati. amma to laatake gadlul amdi ɗo kam no ɓe famri on, ɓe narran on be awliya uddami man deydey no ɓe famri fuu. foti ɓura ɗo man, foti ngakka, foti waɗa ɗo coyi ɗo ɗuɗɗi, e bo ɗum wona dow jawdi mbarɗo man tan, kanko on habdata yoɓa. to kanjum o wiyata li anna shay'an ay wala o wi li anna shay'an min addami qad batal. o wi ngam hunde ha nder iyam goo wonni kadi, wato hande jonta kam haala qisatu wala, ngam gooto wi yaafi, to ɗum wonnake kadi ɓe tefata qisatu. nden Allah ceni dey fattiba'um bil ma'ruf, to ni hande yebre wonde feere yaafi ha mbarɗo o ɓe njaafimo, woɓɓe feere ko wi yaafaaki, o wi nden fattiba'um bil ma'ruf, tokkaago ɓe mbooɗeenga kadi. ay falyattabi il waliyul qatila bil ma'ruf, waloojo ƴiyam man ɗo o tokko mbarɗo derɗiiko ɗo, o tokkoro ɗum be mbooɗeenga. fala ya'khudhu akthara min haqqihi, ta o hoosa ko ɓuri haqqe maako. wala yu'annifuhu, ta o ñaaɗana mo, ta o fela mo, wato o tefra ɗum be hakkilo. en ndaaru en ɗam islama, hatta goɗɗo mbari derɗa fuu, nden hande to ni a yaafake ko derɗa goɗɗo feere yaafi, to a wari teftugo haqqe man ha maako diya man ɗo, a tefra ɗum be mbooɗeenga, ta ɗum wona be ñaaɗal, o mbari on bo. to kadi ɗum ɗo islama ɗum ɗo holla ɗum diina enɗam. wa ada'un ilayhi bi ihsan, ay alal qatili ada'u diyati, ɗon ha dow mbarɗo ɗo o hokka diya ila waliyi dami, ha walojo iyam ɗo, min gayri mumatala, ko luuti ɓontingo, wato ta o sabbitina, o hokka ɗum deydey hande wakkati ajal ɓe mbaɗino, ta o fooɗa wakkati man juuta. amara kulla wahidin minhuma bil ihsani, Allah umri kala gooto ha maɓɓe fuu, waliyu dami ko awliya uddami be qatil man fuu, ɓe pat Allah ceniɗo umri ɓe kuutinira be mbooɗeenga. kanjum o wi wato o umri kala gooto ha maɓɓe fuu bil ihsani be woɗɗinki fima lahu wa alayhi,
haa ko wonani ɗum be ko won dow mum fuu waɗira ɗum be booɗenga wa qila wiyama fi tajbiri l ayati ha hoddirki aya man ɗo wa ida afa waliyu dami an shay'in yataallaqu bilqatili wa huwa wujubu lqisas falyattabi'i lqatilu dhalika alafwa bima'rufin waliyuaddi ma wajaba alayh min addiya ila waliyi dami bi ihsan min gayri matlin wala mudafa'a o wi o wa ida afa waliyu dam to walojo iyam man yaafake an shay'in har hunde yata'allaqu bilqatili jongotirnde be mbarɗo wa huwa kanjum woni wujubul qisasi wajibaki batagal ɓe jaafake mbo warɗo man jonta ka o mbartatake nden falyattabi'il gatil dhalika al af bi ma'rufi kanko mbarɗo bo o tokkoro hande yaafi yimɓe jaafimo ɗo be mboɗenga kanjum woni wali waddi ma wajaba alayhi min addiya o hokkita diya ngaji ka dow maako ɗo o yoɓaɓe kadi o hokkita ɗum ila waliyi dam ha walojo iyam bi ihsanin be mboɗenga man woni min gayri madlin ko luuti sabbitinki wala mudafa'atin wala hande yerɓotirki ta hande ɓe luura ɓe jokkira ta hande ɓe fooɗotira wa fil ayati dalilun ala anna alqatila la yasiru kafira o wi ha aya ɗo hujja wari goɗɗo to mbari goɗɗo ɗo wiyatake o keefeero ɗo hujja yeɓre ɗiɗaɓre nde mi wi'an noon ko wa anna alfasiga mu'minun goɗɗo fasikijo bo o muminijo da oɗon mbarɗo goɗɗo kana en andi wala fasikijo ɓuri mo goɗɗo mbaray goɗɗo ma to wurti ɗowtare na o laatake hande o fasikijo takko mo mbari kam aywa naam naam wonan la yasiru dalilu anna alqatila la yasiru min tumi watingo ɗon ha mafhumu wolde man ɗo famatako to laaɗo wala nga oɗo hokka en hujja ha wiigo goɗɗo to mbari goɗɗo ɗo nderɗirago ta'ata hakkunde maako be mbaraɗo e himɓe mum nden bo watta ngam o mbari ɗo o laato o keefeero to nden noon kam to e mbiya la annal gatila yasiru kafiran ka ɗum aksu ko o mari haaje wi'ugo kam laamam mi waati on min na ɗon hama yawwa banni inchallah yawwa wato ha siyagu wolde man ni goɗɗo faaman goɗɗo mbarɗo ɗo o lattata ko o keefeero yo annal fasiga bo mu'minun fasikijo bo ɗum mu'minijo ngam ha ɗo o wiiri ya ayyuhallazina amanuna woodi ha noy o wiirino ɗum ha ɗo woodi ha o wolwi haala imanako to kadi dalila man ɗo on o holli on man o muminijo ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla to siforgo mo be imanako ɗo holli o muminijo wato annal fasiga mu'minun min wacci mu'minun wa waccu dhalika min wujuhin o wi ko woni waccu man ha nder waccuji ɗuɗɗi oɗo hokka hujjaji kadi hujjaji ɗon ɗuɗɗi ko hollata on man ɗo kanko mbarɗo o muminijo nderɗirago bo ta'ay hakkunde maako be mo mbari to nder hujjaji man al awwalu inna allaha ta'ala khatabahu ba'da al-qatl bil imani wa sammahu mu'minan ɓaawo o mbari oya ɗo allah ewniri mo be imanako allah ewniri mo wolwani mo be imanako inni mo o muminijo ha konngol allah wi ya ayyuhalladina amanu to o laatake no o keefeero o wiyata no ya ayyuhalladina amanu kutiba alaykumul qisas fa sammahu mu'minan allah inni mo muminijo hal ma wajaba alayhi min al qisas yaake bo baatagal ɗon no wajibi ha dow maako o mbari nden allah inniri mo dow muminijo wa innama wajaba alayhi ba'da suduri al qatli minhu wato ɓaawo warngo wari har maako waɗi on ɗum wajibi dow maako to wato ɓaawo ha o mbari on o innira dow muminijo ɗo nayiga o mbaray ha o mbari wa qatlul amdi wal udwan min al kaba'ir warngo ngo amdu
be ɓeetaare goɗɗo ɓeeti mbari goɗɗo nder gedde mawɗe ɗum woni bil ijma'i be pottal moodiɓe fa dalla ala anna sahiba al kabirati mu'minun ɗum holli jawmu geddal manngal o muminiijo naa bana ko geɓe goɗɗe feere mbiyata ɗo wi hujja go'o hujja ɗiɗaɓa alwajhu thani annahu ta'ala asbata al ukhuwata bayna al qatili wa waliyi dam Allah tabitini nderɗiraagu ɗon hakkunde mbarɗo be walo en ƴiyam walo en mbaraaɗo haa wiigo maago faman ufiya lahu min akhihi shay'un wiigo akhihi ɗo to o wi ɗo bo ɗo holla en on man o muminiijo ngam Allah tabitini nderɗiraagu islama ɗon hakkunde maako be himɓe mo o mbari بقوله بكم قال الله فمن عفي له من أخيه شيء وراد بالأخوة دو أخوة الإيمان كون نفر بين دردراغو دون دردراغو إيماناكو فلولا أن الإيمان باد سنانغم إيماناكو دون لتي على القاتل دون باردو لم تثبت له الأخوة دان دردراغو تبتان تانو أما الله تبتني هادون دردراغو حقن معكو بأولياء الدم وبو هجة دبا hujja arande Allah ewni mo ha nder nuɗɗinde hujja ɗiɗaɓa Allah wi nderɗirago ɗon hakkunde maako be awliya uddam hujja tataɓa annahu ta'ala nadaba ila al-afi anil qatili wal afu la yaligu illa anil mu'min la anil kafir o wi Allah ƴewniri mo ha dow o yaafo Allah ƴewniri mbarɗo ɗo ewniri wato himɓe mbaraɗo ɗo ɓe jaafo nam nadaba ilal afwi anil qatili Allah ceniɗo ɗaɓɓitiri awliya uddami ɓe jaafo mbarɗo o to ɗo bo en faman ha ɗon nde Allah wi yaafo mo kam holli o muminijo on amma to o keferono gana Allah wiyata jaafe mo nga Allah fu yafatamo to ɗo bo ɗum hujjata taɓa ndeni Allah wi o yaafe nden ka holli o muminijo on nga to o kefeero kam wiyatake o yaafe banni ɗo bo ɗum hujja kadi hujja tataɓa nden o wiyata wala fu la yaligu illa anil mu'min yaafaki kan leɓata sina muminijo la anil kafir na kefeero on yaafete wa qawluhu ta'ala kongol Allah mangiɗo zalika takhfifum min rabbikum wa rahma bolwa ɗum on ɗo ɗum hoytinki daga to jawmirawo mon e bo ɗum hinna yani alladi zukira ko wolwa min al hukmi bi shar'i al qisasi idde kiita sharia batagal wala fi anil qisasi be yaafaki accina batagal wa akhdi diyati jaɓa diya kanjiro takhfifu min rabbikum ɗum hoytitinki daga to jawmirawo mon yani fi haqqikum ha haqqe mon wa rahma e bo ɗum hinnaye wa dhalika bolwa ɗum ɗo li anna al afwa ngam andu yaafuye wa akhda diyati be hosuki diya kana haraman ala al yahud ɗum laatino ha dow yahuda kam ɗum karam ɗum no en bollino deedei kiitaji maɓɓe no woni no yahuda no woni no nasara no woni deedei hande zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo nde o wari deedei hande no arab en mbaɗanno e no islama bo waddi wa kana al qisasu hadman batagal bo laatino ɗon no wajibi fi tawrati ha tawreta wa kana fi shar'i nasara akhdhu diya wosuki diya ɗon no ha shari'a nasara kamɓe ka jaɓa diya tan amma mbartata walam yuktab alayhim al qisas batagal kam farliɗinaka ha dow maɓɓe wa qila wiyama kana alayhim al afu duna al qisas ha shari'a maɓɓe kam ɓe jaafo tan ɓe mbaatifitta wa akhdu diyati wato duna al qisasi wa akhdu diya ko luuti waatitaaki be hoosuki diya kamɓe ka yaafo tan on fa khayyara allahu hadihi l umma Allah sukni ummatore nde bayna al qisasi awi l afi hakkunde baatagal be yaafaaki wa akhdu diyati be hoosuki diya tawsi'atan alayhim ngam feesinanki ummatore nde wa taysiran e bo e hoytinanki nde wa tafdilan lahum e moƴƴanki ɓe ala gayrihim ha dow tana en maɓɓe en mbiɓe ma ha sharia mum no yaafoto tan mbartatako ɓe abo mbartoto tan yaafatako nden ha islama ɗum ɗiɗi fu ɗum wari kadi ɗumman ɗo Allah ceniɗo waɗi ɗum ngam hoytinana himɓe moƴƴana ɓe faman i'tada ba'da dhalik
ko moye ɓeeti ɓaawo bolwa ɗum ɗo yani bada hada tahfifi ɓaawo hoytitinki ki fagatalal jaani o mbarti goɗɗo bigɗuɗo zumbuɗo mo mbari ɗo badal afi ɓaawo yaafu yawga buuli diyati ma bo ɓaawo jaɓuki diya falahu adabun alim o mari yangada nawnaaka bannoy goɗɗo mbari goɗɗo maako o wi mi yaafima a mbartataake se o lori o mbarti on bo ma bo o wi o min ka diya on mi yiɗi jawdi ni a yoɓatan mi haa goɗɗo am mo a mbari oɗo go yowi mo timmini o lori o mbarti ɗum to o annda kanko man ɗo kanko mo jaɓi diya lori mbari ɗo o lori o mbarti o yaman ɗo oɗon mari yangada nawnaka en bollino en mbi ibnu foodi wiyata kullu adabin fihi fattadibu illa bi wali yashhad fadaka darbu wato kala adabu ha alquran pat ɗum yangidgo ɗum yangada yiite on nufa be man sina gotol ha suratu nnuri o wiyanno wali yashhad adabahuma taifatun min almuminin ha ton ka ɓocci kadi to wahuwa kañum woni an yugtala qisasan yangada man ha diya kam o mbarte o mbare dow watitago wala tugbalu minhu diyatun diya jaɓatake ha maako wala yufa anhu o yafatake wa qila wiyama almuradu ko nufira bil azabi l alimi be yangada nawnaka ɗo wato azab al akhira ɗum yangada l akhira on wasnu fa'il ha lunga arabiya maran mana fa'il be maf'ul fu wasnu fa'il to goɗɗo tawi wasnu fa'il ha lunga arabiya jaɓan wato wasnu man jaɓan wasnu fa'il be wasnu maf'ul yangada alim ɗo nawka ko bo nawnaka jaɓan ɗiɗi fu kanjum en mbi fa'il jaɓan mana fa'il be mana maf'ul to o wiyata qawluhu azza wa jal wato konngol o wi ko muyra bil adabil alim ɗo ha yangada l'akhira on ɗo bo ɗum konngol qawluhu azza wa jal walakum fil qisasi hayatu ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم ɗon jiftori derɗiraɓe ha ñalɗe caaliɗe en ɗon no bolwano en mbi haala de'ende haala jonde jam en bolwino kuuje ɗuɗɗe to on ciftori ha en jottino ha o wi wato julɓe sey mara amnu hakkunde mum hakkunde julɓe fat wona hoolare ɗon de'ende ɗon en mbino ko woni amnu ɗo goɗɗo waala wala ko o hulata wala ko o numata kaza kam to o ɗaani ɗo ta wara hippa mo ɗo on woni amnu waɗi to kadi amnu man ɗo sey wona hakkunde julɓe be tana en mum bo hakkunde julɓe be tana julɓe fuu sey amnu wona sey ɗum mara alkawe himɓe wato hande luurata kaɓata jooɗo jonde nde jam ngam islama wala ko yaali ɗum be haala leñol be haala diina annabijo sallllahu alayhi wa sallam o tawi yahuda en ha madina ɗo o waɗi alkawe be maɓɓe pat seni kamɓe on nde ɓe firtita amma kanko o waɗi a wacci ɓe dow diina maɓɓe ɓe ɗon jogi diina maɓɓe o waɗi alkawe be maɓɓe seni kadi kamɓe on ɓe firti to kadi ɗum man ɗo bo sey to ɗum laarama ha jonde jam huuɓa ɗo
sey to julɓe be tana julɓe pat hawti dawridi ha dow ma julɗo be tana julɗo pat hawta dawrida ha dow jooɗaago jam wallotira ha no jonde jam tabitirta ngam Allah cinde wi wala tasubbu alladina yad'una min dunillah takuɗe himɓe jogiiɓe diinaji goɗɗi feere rewoɓe hande tana Allah en andi hande ko woni tana Allah man ko nufete haa ɗo yo kadi ɗum man ɗo ɗo holli en a sey jam ha caka julɓe tan heyata jam man ɗo sey mooɓa be diinaji goɗɗi be leƴƴi goɗɗi feere fuu sey to yimɓe pat kawti on jonde jam tabititta to e nonnoon en andi jam hakkunde julɓe kam Allah cenɗo yecci en innamal mu'minuna ihwa julɓe pat ɓe derɗiraɓe yimɓe to derɗiraɓe bo en andi wala mo toñoto oya annabijo wi en la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi ɗo ka hakkunde julɓe to e nonnoon se jonde jam wona hakkunde goɗɗo be leñol mum to laatake hakkunde maako be leñol maako jonde jam wala jonde jam man wonata se goɗɗo wona ɗo mari jonde jam be leñol mum fuu Allah ceni ɗo waɗi haqqeji ɗuɗɗi hakkunde ɓi adama be leñol mum hokki ko moye fuu haqqe mum en jangi ha neɓay ɗo ni wato watal mala ala hubbihi dawil qurba o hokki bandiraɓe maako waɗi se relation laato boɗɗo wato narral wona hakkunde goɗɗo be bandum en e nonnoon amnuɗo se huuɓa nahil ha ɓiɓɓe adama ha yetto ha dabbaji fuu be takle pat se mara amnu tata yimɓe toño dabbaji ta fuunaɗi ko ɓuri hande sembe maji tata haɓɓaɗi ñamnataɗi irim ko nandi banni se to jamman huuɓi ha ɗo fu islama ɗum diina jam derɗiraɓe hatta ha dabbaji fuu takle pat o wi alhalqu iyalullah fa ahabbu lhalqi ilayhi man ahsana ila iyali takle ɗo ɗum iyalu Allah mo ɓuri yiɗego ha Allah mo ɓuri woɗɗinango iyal maako a se ko ɗum geenewol on a woɗɗinani jawmirawo ceniɗo yiɗete geenewol ni a wari a tawi ngol ɗo dari ta ta'ugol mere no noon se to be haaje nonno ha ko wallititta jonde jam ɗo se to kiita bo ɗon se to kiita ɗon to kiita ɗon tabiti goɗɗo andi to o waɗi ni o hiitete ni o surngil to o waɗata nden jonde jam go wona amma to kiita wala bo jonde jam wonata e nonnoon se umroɓe mboɗenga haɗa hallende bo wona se himɓe kolla himɓe kaza ka boɗɗum kaza bo woɗay ɓen bo se ɓe gona ngam goɗɗo to anda hunde wonde o waɗata to anda hunde nde hallunde o accata nde kanjum waɗi se umroɓe mboɗenga haɗa hallende bo se ɓe gona e nonnoon se ɗum hawra bo be do'a se yimɓe ndo toro Allah en ndaara le khutba annabijo sallllahu alayhi wa sallam ka o sakitori o wi inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada annabijo wi iyamji mon jawle mon ɗum pat ɗum harmi dow mon bana hurma ñalawmaare mon nde e lewru mon ndu ha leddi mon ndi wato holli ta himɓe memotira ha gal wargo ta memotira ha gal jawle ta memotira ha gal neɗɗaku yimɓe jooɗo jam lagar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yaktaki bortiɗo godani on ha nelaɗo Allah kadi derɗiraɓe en mbi kofgol julɓe ka nanema assalamu aleykum kanjum on ɓe kofnotirta to ɓe juuli ɓe cilminan goɗɗo wiya assalamu aleykum wa rahmatullah en ñaamo assalamu aleykum wa rahmatullah ha ñaamo ha nano to ɗiɗi fu jam ha masaba maliki ma cilminali man woni yake ɗi mbatta tati heɗi yeeso hen ñaamo hen nano pat a holli pat jam annabijo wi kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh hadisol ngol imam muslim filli o wi julɗo pat harmi dow maako ha julɗo derɗi ko ƴiyam mum jawdi mum neɗɗaku mum ta o mema to laatake ɗum ɗo pat ɗum renama bana no islama wiiɗo derɗiraɓe himɓe jooɗoto jonede jam
ɓe mbi ko haɗi jonde jam fu wato diina on tokkaka amma to diina tokkama yimɓe jooɗoto jonde nde jam ngam kuje waɗetede man ɗo pat islama haɗi ɗe islama haɗi wargo haɗi guyka haɗi ɗeetago haɗi jaftugo to haɗi yande ta'ugo laabi haɗi kaza kuje man ɗo pat islama haɗi ɗe to islama tokkanoma kuje man ɗe pat en mbiyatade fal islamu yuharrimu ida al akharin islama ɗo harmina torrugo woɓɓe feere islama haɗi yita goɗɗo torra goɗɗo islama wiyata walladina yu'duna almu'minina walmu'minati bigayri maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isma mubina yimɓe torroɓe mumini en worɓe be mumini en rewɓe ko luuti ko ɓe yaman mbaɗi ɓe torri ɗum neere ɓe ka ɓe anda ɓe ndondake fewre be zunuba ma pindiya kadi mana ko woni amnu ko woni la paix be hande jonde jamɗo be imanaku ɗum ɗo wangana en ha sharia islama ngam kalima man ka hutinirama wato nda amnu amanu imanu kalimaji ɗi tati ɗo ɗi futinirama ha singaji feere feere ha fiiliji luuruɗi feere feere e ha nder mustaqat diga ismu fa'il ismu maf'ul sigatul mubalaga kaza kaza ko hande seka ha maji ɗum wari ha kalimaji feere feere ko watta 777 777 pat ɗo holla haala jonde de'ende la paix ko wari ha islama e kalima jam salmu silmu salam salim islam kanji bo wari waɗan 136 andre alquran to kadi ɗum ɗo pat ɗum ɗo holla en islama kam ase ɗum diina gitka de'ende e jonde jam kanjum on ko islama mari haaje ha duniya be ha lahira fu ngato yimɓe tabitini jonde nde jamde de'ende nde ha duniya ɓe keɓan ha lahira maɓɓe bo ɓe keɓa ɓe jooɗo jam ha nder saare jam woni saare aljanna to kadi derɗiraɓe sey en daro fayin ha ɗo seɗɗa sey hande ñalɗe garoje fayin en tokkitina inchallah o wi en ha ɗo walakum fil qisasi haya o wi ha batagal ɗo on ɗo mari ngendam no on mardi ngendam ha batagal ay o wi baga on horki wa dhalika anna alqasida lil qatli goɗɗo mo nufi wargo ida alima to o andi annahu ida qatala qutil to ni o andi to o mbari o mbartete tarakal qatla o accan wargo man to o acci wargo man wamtana anhu o haɗiti o acci wargo man ɗo fa yakunu fihi baga'uhu wa baga'u man hamma bi qatlihi yaake man kanko o luttan mo yinno mbargo bo luttan kanjum woni walakum fil qisasi hayatun ɗum anda ɗum ha balaga kalimaji dammuɗi amma mooɓi manaji o wi ngendam ɗon ha watitago ase tokkita ɗon goɗɗo to o mbari goɗɗo o mbartete nden dalila hultorgo maako ta o mbarteɗo o hisi mbargo goɗɗo nden kanko bo nde o mbartaka kanko bo o hisi mbartego wato o yeeɗini oya o yeeɗini hoore maako kanjum wala kumfil qisasi hayatu amma en mbi se to kiita ɗon se to kiita tabiti walakum fil qisasi hayatu ngendam ɗo wodani on ha wartaki waqila wiyama inna nafsal qisasi ko woni nafsu batagal man ɗo sababun lil hayati kanjum woni sababu ngendam man wa dhalika ɗo wono ɗum wonata annal qatila ida cussa minhu goɗɗo mbarɗo o to ni o watitama irtada gayruhu tana mako na surgilto kadi goɗɗo mbari goɗɗo ɓe mofti yimɓe ɓe ngari ɓe darni ɓe nangimo ɓe gaddi ɓe mbartimo ha yeeso yimɓe ko yii ɗum ɗo pat wala mo jaɓata janngo mbargogo sakko bana zamanuji men jonta nda téléji ɗo waagi yimɓe ɗon giya wato to ni laatake o yii o andi kanko bo to o mbari goɗɗo ɓe mbartanmo nden kam o mbarata to o mbaray ɗo goɗɗo mo o mbaranno go hisi kanko bo o hisi mbartego ɗo bo ɗum konngol ɓe wi banni to kanjum o wiyata wato irtada gayru tanama ko sungil to mimman kana yahummu bil galli ha mo nufanno wargo oɗon no nufono yahan no mbara goɗɗo mbarata kadi
واعلم أن هذا الحكم ليس مختصا بالقصاص وي أندو كيتكا كلاتي كدو هيرتورا بباتغالتان الذي هو القتل كلاتي وارغو بل يدخل فيه جميع الجراح كلام قال بل من دفن نفسي هادو وشجاج إلود فالنفسي وغير ذلك بيتنا بلوادم لأن الجارح قام قدو بالمو قدو إذا علم أنه إذا جرح توني أو عندي تو بالمي قدو وبالمي كتير لم يجرح وبالمتا فيصير ذلك سببا لبقاء الجارح والمجروح ثم دم لا تكدي دم سبب ande luttugo goɗɗo balmogo be balmaɗo fu kanko o hisan balmugo goɗɗo e kanko bo o balmitittake to o balmay goɗɗo to woɓɓe feere bo ɓe mbi kadi dow banni na se wargo tan modi ɓe ɗo mari luural ha to goɗɗo mbari goɗɗo ɗo kam ko o mbardi on man on ɓe mbartirta mo na woɓɓe mbi banni woɓɓe bo mbi kaye ha wartugo kam se ɓe mbardamo be kafayot ma bo be jamdi wona be jamdi belndi woɓɓe bo mbi kaye ko o mbardi ɗo ni kanjum on ɓe mbartirtamo warto laatake o hoosi goɗɗo man o nangi ɗum iga dow hoosere o sakkini ha leddi ma kanko o e cakkinamo to o hoosi hoore on man noon o wari o tappi be kaye bo kanko o e tappa hoore maako be kaye non noon woɓɓe jahiri dow banni woɓɓe bo mbi kaye ɓe mbartamo tan non noon to o wiyata wa rubbama asbati ljirahati ila almawti ɗuuɗi ko balmande fooɗi yaari ha mayde ɗuuɗi ko goɗɗo balmi goɗɗo nden o maayi fa yuftasu min aljaari kadi waatite ha goɗɗo balmuɗo o wa qila fi mana al ayati inna alhayata salamatuhu woɓɓe feere bo mbi ha mana aya ɗo innal hayata andu ngendam bolwadam ha walakum fil qisasi hayatun do salamatuhu ɗum hisugo goɗɗo mbarogo on min qisasil akhirati ha batagal l'akhira wato ɓe mbi to o mbartama ha duya ɗo o hisan batagal ha l'akhira kañum woni ngendam mako en andi ngendam l'akhira on bo woni ngendam ɗo bo ɗum konngol ɓe mbi to ni hande o mbari goɗɗo o mbartama ha duya ɗo o yeeɗan ha l'akhira ngendam boɗɗam kanjum woni walakum fil qisasi hayatu fa innahu ida tussa minhu fi dunya to watitama ha duya ɗo lam yuktasa minhu fil akhira ha l'akhira ka ɓe mbatitittako mo waɗi har mako ɓe mbatitittako wa fi dhalika hayatuhu ha man ɗo ngendam mako tabiti kadi ha l'akhira wa idha lam yuktasa minhu fi dunya to watitaka mo ha duya bo uktasa minhu fil akhira ha l'akhira ka ɓe mbatititto kadi ya ulil albab ya jam'en hakkiloji jawmirawo to o woli fo on nufa ya ulil albab wato jam'en hakkiloji o wolwanta ase ɗuɗɓe ɗon woytu e famata ya ulil albab ya jam'en hakkiloji ya dawil uguli ya jam'en hakkiloji alladina yarifuna sawaba anduɓe fandare anduɓe ko woni goonga lianna al aqila la yuridu idlafa nafsihi bi idlafi gayrihi ngam goɗɗo marɗo hakkilo marɗo basira kam o nufata ko o tilfa goɗɗo nden ɓaawo man kanko bo o tilfe goɗɗo marɗo hakkilo ka pat o jaɓata o mbara goɗɗo nden ɓe loro ɓe mbara mo warta o asni nafsuji ɗiɗi to kadi kanjum amma se jawmo hakkilo en ɗo mbiya yimɓe paalay haala wargo man ko mojo fuu ɗon mbara tan non noon wato ngam hakkilo go wala wato hakkilo wala to kadi se yimɓe lorto taskito Allah ɗo wolwana jam en basiraji la'allakum tattaquna ngam kulon Allah nden toɗon on nden toro yangada Allah be huugo ko umri on be haɗitago ko o haɗi on yani ko muyata la'allakum tantahuna ngam on kemtiɗa anil qadli on acca wargo khawfa ngam huluki alqisasi batagal qawluhu azza wa jal kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut jamila o wiyo ha aya ka bo kutiba alaykum
ay furida wa ujiba farliɗinama ha dow mum ida hadara ahadakumul mawtu to alamaji mayde yaalirani gooto mon mana o ɓadi mayde ay garuba waddana ɓadake garuba o ɓadi waddana min ho o ɓadi har mayde goo wa zaharat atharuhu alayhi batteji man wangi ha dow maako batte mayde min alilali idde e ellaji ñawji wal amradi e ñawji almakufati kuleteeɗi wa laysa almuradu minhu muayanatu lmawti ko nufira be man ida hadara ahadakum lmawtu ɗo na yiigo mayde yaake to ɓi adama yi mayde ka wala ko o wawi wadgo to ha alamaji mayde wangani goɗɗo o tabitini o mayan yaake man kana o wawata ko wolugo takko ha o wato mana to o yi alamaji banto o nayi o waɗi duuɓi 60 wato to o waɗi duuɓi 60 en andi duuɓi 60 gurdam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o anda kanko ɗo o ɓadi dillugo wala nde goɗɗo mayata de ta goɗɗo nana banni o wiya min kanami derkejo mi siwa 60 mayde kam nde accay ɓinguel ha nder reedu dada fuu wato nde leestima nde hoosi miña nde foti be ma nde hoosi gorgima nde towtima nde hoosi hammama to andu a hisata kadi kadi mayde ɗum bo derɗiraɓe annabijo wi kafa bil mawti wa'iza mayde ɗum heƴi waasu ɓi adama to o jooɗi o numi o mayan ɗo ɗum he'animo waasu na fe to mallum en ngaadi men e ko moyjo men bo andi mayan to ɓi adama dañama o gerti diga wakkati man oɗo ɓedda ɓaɗitago gabri oɗo dayto duya diga wakkati man oɗo ɓadi to mayde oɗo dayto duya ha hande diga oɗon no ɓinguel petel ɗo ha o mawna gasaji goɗɗi ngalano ɗi fuɗa ɗi daneji no ɗi ɓalwa o wawino hande o dogga o diwa ya warta o wawata doggugo diwa o wurtotono o dilla o wanca ya warta o wawata oɗo jooɗi to ɗum tiiti ɗum ɗo tiiti barzahu mayde ɗo juhan bo ɓi adama wurtan banni aya waɗa haaje mum ni pap accident mayi kanjum on ɓi adama se o taskitano mayde ɗo ko ndeyfu ta o wi'a seeto o naywi o waɗi duuɓi ɗo on o mayata ɓi adama ɗuuɗi ko on kirdi jemma yeeta fajira o dillo ha gida mutuwa jemma bo o jamono kolon o nafti suudu maako o maɓɓi warta se on suta on on gurtinamo ɗo waɗa banni butumere goɗɗo yankirta ɗum goɗɗo wurtan jamo banni ɗo dogga be moto hoy be mota hoy ɗo ni pap maaya non noon to kadi kanjum se goɗɗo taskito ɓi adama bo to wari maaygo man ɗo deydey ko woni ha ɓernde ɗo fuu kanjum on sungulla mum kanjum on wolwata annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyen mo ragare wolde mum laati la ilaha illa llah o nastan aljanna ɓe mbiyo so a sakkini cafgal ha nder ɓundu ko cafgal man tawi ɗo kanjum ñeɗata to tawi ndiyam ma ñeɗa ndiyam to tawi botok ñeɗa botok to ndiyam man laaɓɗam ñeɗa laaɓɗam to mudduɗam ñeɗa mudduɗam ɓernde ɓi adama ɗo kanjum woni ɓundu ɗemgal ɗo kanjum on to ɓi adama wari maygo ɗo ɗemgal ɗo ɗo feɗi be ɓernde si a nana oɗo wolwa deydey ko o numanno ko ha ɗemgal go wonno to laatake haalan nayi wonno toon ma oɗo limta nayi ha o maaya to laatake haala jawdi nonnoon gondi feere ma nonnoon man to laatake haala rewɓe ɓe ɓikkoye ma nonnoon to laatake haala Allah on woni ha toon bo a nana la ilaha illallah goɗo wurto nga kanjum on tawa ha nder ɓernde nde goɗɗo feere bo to ɗo maaya man ɗo a nana oɗo yecca himɓe ɓe o waɗi kalluɗum on min on waɗi wayne dilli min on mbari wayne min on jiiji wayne min on waɗi wayne mi o annda yake o wiyata ɗum de o annda wato ɗemngal ɗo kanjum on tawi ha ɓernde kanjum on tawi woni toon wato o siiranno siirowo ɗum goɗɗo bustiɗo masine wato siirowo ɗum goɗɗo bustiɗo Allah tagi takle mum ɗe hokki ko tagdi ndiyeeri pat deydey nokku mum Allah waɗanimo ko irin ɗumeji nden a wara a wiya waɗata a wara wiya Allah waɗanimo ni ɗo waɗata oɗo jooɗi ha nokkure nde ɗo o jooɗata ko se o dilla na Allah haɓatana
e hande o mari jawdi a wiya kay sew talkiɗa na Allah on a haɓata Allah on mari tagdi mum kañum on mari hande jawdi kañum hokkimo a wara wiya waɗata haɓre man gañude ha duniya alakhira ka gañatande alakhira ka wala ballowo masaba maliki en andi goɗɗo cirowo ɗum goɗɗo kefeero ko toni ɓe ɗelliti ha dow maako ko o tuubi ɓe jaɓata nafti risala awa goɗɗo laatiɗo cirowo ko o tuubi tuubu maako jaɓatake ko o tuubi o wi wa kadhalika sahiru o wolino haala zindigu nden o waddi haala sahiru o wi kayum fu non noon tuubu mum jaɓatake goɗɗo to wi siran o nafti babuwol mangol masin wama kafara sulaymanu walakinna shayatina kafaru kala ha sihiri tabiti pat himɓe man ɓe jahata yeeso a wara a tawa himɓe jiijiɓe hande yinnaɓe dilluɓe wudini see mum talkiɗiɓɓe yirin maɓɓe corok siyo waɗata banni fodde ko ha to o wari maygo on nana ko o limtata yiite ɗo wulammi gadde ventilateur mbaɗemi on jiyatana useni mballiteɗam le wala ni ko yimɓe nanata kanjuɗo na ɗum himɓe mbiyata non noon ha en jooɗi ɗo himɓe ɗuɓɓe dotti en ga nani irimma nani jii pototiri ayo mo nanayi on nanayi amma fototirɓe be iriman ɗo waaji goɗɗo ɗo hoolani banni oɗon limta nda ko o waɗi ha o yecca o wiya yangada ɗo hande wulamo yite ɗo wulamo ɓe mbifanamo le ɓe mbaɗa kazale e ɗum on woni junuba maako o jooɗino o demtidi ha duya on o wi o haɓan be Allah on o anda Allah habdatako wato Allah waɗi takle mum waɗi deedei koddiroji om ha dow takle man o wi se o sanjita ɗum ngam ko woni sihiru ɗo ɗum a sarfu sanjitugo hunde on woni sihiru ɗo wato sanja hunde no nde wonno nde ɗo dari ɓooki a tura nde ɗon no riski a talkiɗina nde sanjugo hunde deedei no woni nden goɗɗo feere sihiri man ɗo hakke dundaraku o jukoro be man wala ñande mi feni ɗum nango wato ñande mi feni nango goɗɗo ɗo wolwa haala sihiri mi hultori masin mi ƴamimo on goɗɗo toye wayne min ɗo gondi wuro woto mi ƴamimo useni to wayne si o diwtori ni oy a nanayi mi sihirimo na ɗum mi nanayi ayye kay asi a nanayi mi sihirimo na mi sihirimo be tabbat be batal liman wuro ni on hokkiyam mi sihirimo asi a nanayi mi nanayi o yiɗo waali ummata maya asi a nanayi o jooɗo wiyami asi a nanayi mi kam iɗo diwna mi anda goɗɗo wiyan jukorto be sihiri ko sihirannoman a ñukkinan nden kanko oɗo ɗumani noon mi nanayi ɗo asi a nanayi mi sihiri wayne mi na liman wayne on hokkiyam na liman wuro ni on hokkiyam o liman en on jaafo na ɗum fototiri on ɓisawa noon no o wiriyam o wi liman wayne on hokkiyam be tabbat on be batal on mi waɗi ñawi bo ummata oyaman maayi bana no o wiman noon noon amma kanko wo ɓaawa man o dilli to irin ɗo ɓe mbiyanno haala ɗon lahira kadi o naam wato bani sihiri ɗum na ɗum hunde derɗiraɓe sihiri ɗum keferaku wama kafara sulaymanu walakinna shayatina kafaru shaydanuji on kefni ko waɗi ngaɗi ɗo andina sihiri woodi haala ɓe mbiyata allahu alamu bi sihati ɓe mbi goɗɗo to o siran o fuɗɗan sihiri ɗo o fuɗɗa sirugo dow sekuɗe maako ɗon ha malaika en hinnaye o sira jaɓata Allah jaɓata waɗa Allah waɗantamo ko mari haaje ha ñande feere se malaika en yangada gara mbiya malaika en hinnaye wayne o sali tuubugo tun o wiya o siran dokkitemin ɗereji kuuɗe maako malaika en hinnaye kosa dossier kuuɗe maako dokkita malaika en yangada ñande man ko leddi on o nokki o wi mi sirdi wayne ɗum siroto so o wi o siiri wayne man ni ɗum waɗa noon no bana no o yiɗi man ko waɗi Allah waɗanimo noon lanjinimo jonta ka o waɗa ko o yiɗi ha duyande ɗum jikkiyel pamarel ɗo fodde ha nanngamo resamo ha o duumoto ha la yamutu fiya wala yahya o yeɗata ngendam ha toon nafo jam o mayata bo o siwte yangada oɗo jooɗi nder yangada tum to kadi sihir ɗum woɗay goɗɗo mo sihirata be mo yahata ɓe ciirana ɗum pat fota mo yahata ɓe ciirana ɗum fu non noon ko hawrima be yugo a sañjan deedei no Allah waɗani takle ni wala ko hawrima mi wima a nangi haɓre nde a jalatako
Allah waɗami takle mum deede no yiɗi a wiya noon man ɗo waɗata oɗon nandi bana ngayandijo kayum bo non noon Allah cenɗo waɗana tagdi mum moƴƴere o wiya kay kanko o yiɗa bana o felan Allah ni ko waɗi a hokki wayne bo kaza konta a hokkinoyam ni noon ban wigo bani to kadi ngayandi be sihri en ɗon jiya ha suraji muawizatani ɗo ɗum wolwama ɗum ɗiɗi fu wa min sharri hasidin ida hasad wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin ida hasad en mbi ɗum ɗo tokkidirima wato siroɓe be hande ngayandi en ɗum pat ɗum kuuje molteteɗe ɗum pat ɗum kuuje molteteɗe goɗɗo to ngayandi woni ha ɓernde mako o halki Allah on o haɓata o wiyata en ha ɗo ya ulil albabi la'allakum tattaqun ya onon jam en hakkiloji la'allakum tattaquna kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut to ni mayde yalinirama har goto mon o yi alamaji o ɓadi maygo na o yi mayde man be hoore mum li annahu fi dhalika alwaqti ya'jizu anil isa'i ngam wakkati o yi mayde ɗo kam o tampan o wawata wasago yake man ɗo in taraka hayran to o acci jawdi yani malan jawdi qila wiyama yullagu alal qalili jawdi pamardi on wiyete noon wal kasiri be ɗumdi fu wiyete hayran wa huwa qawlu zuhri ɗum konngol zuhri fatajibu alwasiyatu yake man wasiya wajibi to haran islamano fil kulli ha fatman ha pamarum be ɗuɗɗum fu a mari jawdi pamardi ko ɗundi fu haran islamano to a yi a ɓadi mayugo sai a waso kadi a waso a laara ɓe a hokka ɗum allazi tagaw aywanam wato hande aywanam wa huwa qawlu zuri fatajibu alwasiyatu fil kulli ha patman ɗo wajibi sai waso ha pamarum be ɗuɗɗum fu وقيل وياما إن لفظة الخير لفظ خير إن ترك خيرا دو لا تطلق إلا على المال الكثير يفتتاك سناد جودي دوندي تن جودي دوندي يموية خير وهو دم كونغول وهو قول الأكثرين كان يوني كونغول أرنا مودي واختلفوا بلور في مقدار الكثير هذا دي فد نون دودو جودي الذي تقع فيه الوصية الوصية وجب أكتو هرمون دو فقيل وياما 1000 درهم dirham ujunere to dirham ujunere ɗo nisabu zakka noy dirham temerre ɗiɗi on tige zakka wajibitta to dirham ha ujunere temerre ɗiɗi ɗon ton nde noy nde joyi no to ɗon ton nde joyi nden fodde nisabu nde joyi fama zada alayha be ko ɓuri dow noon waqila wiyama 700 temeɗɗe jeeɗiɗi fama fawgaha be ko ɓuri noon waqila wiyama 60 dinara dinar capanɗe jeego ɗo bo migdaru zakka nde tati fama fawgaha be ko ɓuri noon waqila wiyama innahu min 500 ila 1000 fuɗɗi iga temeɗɗe joyi ha yahi ujunere waqila wiyama innahu lmalu lkathiru lfadilu an il iyali jawdi ɗuundi luttandi har iyal a itti deede ko iyal ma bukete ko lutti man ɗo kanjum woni a waɗata wasiya ruya fillama anna rajulan noni goɗɗo feere qala li aisha wiyata aisha inni uridu an usiya mi yiɗi mi wato fa qalat te aisha wiyata kam maluk noon jawdi ma foti qala o wi 3000 dirham ujune tati qalat te aisha wi kam iyaluka iyalu ma bo noy qala o wi 4 ɓe nayo qalat te aisha wi innama qala allahu in taraka hayran on allah wi to wacci jawdi ɗuundi on wa hada shay'un yasir ko awiɗo ka ɗum jawdi pamardi a mari fatrukhu accan jawdi man li iyalika accanandi iyalu ma to in taraka idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran nil wasiya al-wasiya ɗo on ay al-isa'u wasaki wal wasiya ko wiyete wasiya to at-taqaddumu ila al-khayri handaki yakugal khayri mimma yu'malu bihi ha ko huyete ɗum waqila wiyama hiya al-qawlu ɗum konngol al-mubinu bangugol almubayyinu bangino lima yustanafu min al'amali ko fuɗɗititte har kuugal wal qiyami bihi ba'da al-maut e daroraki be man ɓaawo mayde ɗon man wasiya man ɗo lil walidayni wal aqrabin tema se en daro ɗon ɗon ngam to en fuɗɗi ɗum timmata ɗum ɗo mari hadiseji tokkotirɗi wato wasiya man ɗo se en daro ha ɗo to Allah cenɗo muyi janngo en bolwa ɗume woni wasiya man wasiya ɗo goɗɗo waran maygo on o wato hunde
wasiya man ɗo goɗɗo wasantako goɗɗo ronowo, goɗɗo wasatako bo ko ɓuri sulusu jawdi mum. to a mari jawdi bana 1,3 no a wasori ɗuuɗi fu ta ɓura wasago 1,000,000 ko woni wasiya man ɗo a wi'a to mi maayi ko se ha jawdi am kaza on yiɓanammi juulurde, ko se ha jawdi am kaza on dokka wayne mi hokki mo, ko se ha jawdi am kaza on yiɓana julɓe jangirde, ko se ha jawdi am kaza on joɓana wayne hijju masalan, kanjum ka ɗum nastata nder ndongu. kanjum ɗo to o wolwi ɗum ɗum wudnete ha nder sulusu jawdi maako, amma to ɓuri sulusu ɓe gudnata. e goɗɗo ronowo bo wasantake, ngam woodi hiila ɗon dotti en mbaɗata. o yiɗi ɓiiko gooto nga o yiɗi dada mum ɓuri dada luttuɓe, o ɓurni ɗum. sey to o wari maaygo ɗo o wiya ɓinngel man ɗo moota maako nga o wa'oto ɗo ka o hokki ɗum. to o maayi ni kay mon hoosata nga, saare nde o woni ɗo bo o hokki ɗum. nden to ɓinngel goo hoosa ɗum loro ronda be luttuɓe, wato heɓi geɗal police, to ɗo waɗi islama haɗi yi goɗɗo ronowo kam wasantake kadi, kala ronowo ka pat wasantake. amma to wasan ɗo sey wasana goɗɗo mo ronata on. to ɗon man bo ɓe ndaran goɗɗo feere bo ɗon mbaɗa wasiya man ngam heɓa harmina ronoɓe on. o wiya ɓiyam wayne mi yecci on ceede ko mi maayi o ronata kam, nene o ronata, Allah on hokkimo geɗal maako. sey o hoosa jawdi man pat o wiya o wasani wayne, o wasani wayne, o wasani wayne. wato islama ɗum diina derɗiraɓe, diina wato yettuka haaje. islama ɗum diina yettuka haaje. hunde fatto nde wi'ama ni a tawa wala no sanjirano. ha diinaji goɗɗi feere ɗo on nana goɗɗo wari maygo o wasani ɓoosaru maako de, ɓoosaru maako on o wasani jawdi maako, ma bo wasani faturu maako on o wasani jawdi maako. to kadi goɗɗo maran hakkilo. wakkati men waɗi derɗiraɓe, sey en kaaɗa ɗo. assalamu aleykum wa rahmatullah. Iban da